to sukaɓe Afrique takkusan yoni to ma fondu to ganki to lobbudu barogal to talahaya to agris to sincan jakiri to jeriyel tumbere to jingue jeeri ko on takkusan juula ha e nder galle Elhaj Oumar de to liksebo golgol kabruji men e demgal pular ma en fuɗɗoro to leydi men Mauritanie kalen none e kalen none ma jaha to leydi men Mauritanie kalen none oɗo cubaɗo keso yo ando yo ardo kaɗo landa wiyete ka tawassul ma en kal kadi e ndeɗo fedde taw ko fedde wuyɓe nangaɓe e nder legal bitegal tujinina e nder wuuro Nouakchott ma en kal kadi e oɗo accident taw ko koninkoɓe leydi Mauritanie accident baɗɗo hakkude lawol atar faade to wiyete Singiti to leydi Sénégal ma en kaale so leydi Sénégal ma en so sen jeeyi ma leydi Sénégal ma en kaale nguɗo cumu wongu toon kay e nder daara goto tawa ko wuuro wiyetego Mbour ma en kaal kadi e ɓeɗo ma en kaale ittugol oɗo tawa ko gonnoɗo directeur société SAR woni tigui société africaine des raffineries to leydi Mali ma en kaale ittugol kay dendagal wonnoɓe directeur uji hôpital uji mawɗi tawateɗi e Bamako ma en kaal kadi e batu mangungu kaɗo landa taw ko landa wiyete ka IRD tawa kan landa ko suɗen ko oɗo biteɗo Soumaïla Cissé ardiɗuma to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale harelleɗe ɗiɗi baɗɗe ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittade mumen to Guinée Bissau ma en kaale nangugol ɓeɗo koninkoɓe jeegom taw ko yinnoɓe warde chef d'état major leydi mabɓe to leydi Libéria ma en kaale ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi ɓe dawri tigui e ñalawma hande o to leydi Cameroun ma en kaale capanɗe jeetati ujunere ordinateur mo Paul Biya sodani étudiaji leydi mum kabruji men jolam jaɓeri so waktu o rokki en ma en jaaha ndeɗo fedde witende loni ma en kaale leydi Chine ha to leydi Russie bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañuɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas e jeegom lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo mon Haali Abouba hono no mbirunɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen mbiyen ñande alerte nogas e nayyi bowte ñande ɗajle nogas e nayyi bowte lewru gonɗen ndu mbiyen ko camion goto taw ko camion tigui taw ko camion koninkoɓe leydi Mauritanie taw ko kamɓe hinde militaire ko on camion tigui waɗi accident camion o noon waɗi accident tigui koye lawol ummade atara fade Singiti mbiyen diwan tawa kadi o waɗi koye diwan biyeteɗo Wulbuna diwan biyeteɗo Wulbuna noon taw ɗon noon ko ɗumɗo tawa on diwan noon biyeteɗo Wulbuna ko virage mawɗo woni ɗon on virage kadi ne teska e kala saaha yoɓade pittade yimɓe hewɓe mbiyen ko ɗon tigui accident camion o waɗi accident hay goto ala hen basɗo fittade mum kono koninkoɓe hewɓe gañima hen e nder ɓen gañiɓe noon koninko goto hen tawe hen taw ko tampude no fewi caggal noon nde on accident ko ɗon tigui werlaji goɗɗi garniɓe itti kay dendagal ɓe cellani e gañiɓe kamɓe foof ɓe nawa e cuuɗi cafriɗe atara mbiyen accident o noon siftinde o noon accident o waɗi tigui koto nokku taw koto virage goto virage biteɗo Wulbuna noon en teska tigui ko virage mettude no fewi eɗen mbasiyo tan yoga e doggoɓe werlaji so gari ha on nokku kayne jarata jaam jaam koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni hono no mbirunɗen e gardini kabaruji men kaɗo landa wiyete ka tawassul mbiyen landa ka noon joɗinoma tigui congrès makka tataɓo ñande tati congrès makka tataɓo noon mbiyen ñande aljuma ɓennuɗo o mbiyen ɓe jinno noon ko suɓade kay hoorejo gardotoɗo landa ka lomtotoɗo oɗo biteɗo Jamilul Mansour mawɗo landa ka caggal nde waɗi mandaji mum ɗiɗi guila nden kay ɓe gonno koye ƴewde lomtotoɗo oɗo Jamilul Mansour caggal noon nde ɓe ƴettino yimɓe tatu taw ko yimɓe tatu ko gemminoɓe yidde kay wadde yadnoɓe ko wiyete ɗaftodiral e oɗo saaha joni ko oɗo biteɗo Mouhamed Mahmoudou Wuld Seyidi ko kañum tigui suuɓa yo ardo kaɗo landa wiyete ko tawassul mbiyen kanko noon ko kanko tigui suuɓa kanko landa tawassul noon siftinde on ko landa ɓuurka mawnude e dendagal landaji taw ko landaji lundiɗi tawateɗi e nder leydi Mauritanie saabu ko kan landa jogui e oɗo saaha sappo jeegom sarɗiyanke e nder suudu sarɗiyeji he mbiyen noon kan landa noon oɗo kadi tawa gardiɗo kanko landa ka kadi ene teska e ko jogui maire uji kewɗi fewi e nder commune aji taw ko tawateɗi e nder leydi Mauritanie e nder ɗin commune aji noon commune kadi mo jogui taw kadi ko commune mawɗo no fewi kewɗo fayida e nder leydi Mauritanie ko oɗo commune biyeteɗo Arafata
commune Arvat maire mo Arvat en tawi tigi taw ko goto e jeeyaɓe e kallanda Mohamed Mahmoud Wulu Seyidine kañum ko tigi ardi e oɗo saaha ko kañum ardi kaɗo landa e oɗo saaha gardino landa ka ko e oɗo saaha mbiyen noon ko docteur taw kadi ko docteur en théologie ko kadi ko yalti kadi walla mbiyen o ummi koye galle mawɗo taw ko galle sernaɓe e nder leydi Mauritanie mbiyen galle o woni no kadi jagorgal e nder leydi Mauritanie e saaha kay oɗo biyetenoɗo Sidi Wul Cheikh Abdallah nde ardi leydi nde nden kadi o woni no jagorgal e nder laamu on ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e ɓeɗo taw ko gollotoɓe cuuɗi cafrirɗi ɓeɗo doctoreɓe taw koɓe hinde wiyeteɓe généraliste en mbiyen ɓe mbaɗi tigui batu mabɓe taw ko batu patam le mijo woni tigui wiyete assemblée générale caggal nen ɓe jodino e yimɓe laamu ngu kay yidde kay namdade yidde kay caggal nde ɓe jodino e laamu yidde kay haalde yoga e caɗele mabɓe nde ɓe donki famodirde e laamu ngu ko nden tigui ɓe jooɗi batu mabɓe taw ko batu mabɓe batu tigui batu witeɗo assemblée générale e nder batu o nen ɓe ƴetti peeje kese peeje mabɓe noon ɓaade kay ɓe donki famodirde e laamu ngu ɗo kay e mayirde lewru février 2018 maɓe nat ko wiyete tikkere hofgo juuɗe tikkere hofgo juuɗe noon taw kadi alda e happu hande laamu ngu fellir kay hande laamu ngu fellir kay hujjidde hujjaji mabɓe mbiyen kamɓe noon ɓe namdi laamu ngu ala ko ɓe namdi laamu ngu so wona laamu ngu yo yurnito no ɓe gollotto ɓeyɗanaɓe kadi jobdeɗe mabɓe ko ɗum de woni koɓe namdi laamu ngu e oɗo saaha kono e oɗo saaha laamu ngu jaɓananiɓe ɗum taw ɓe kolliri ɗon so tawi kay ɗo e février 2018 so tawi kay ala ko laamu ngu holliri hen kamɓene koɓe natoɓe e tikkere hofgo juuɗe koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗe hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men ngalɗo leegal bitegal toujinin en tawi tigui taw ko banggue funnague leydi banggue funnague e wuuro Nouakchott leegal toujinin noon e ɗeɗe takki ɗum ene teska tigui ko leyɗe kewɗe sa yeeɓe kewɗe bandiji no fewi mbiyen e oɗo saaha foof noon ko leegal kewgal guyka no fewi ha tengti kay e kaɗo guyka taw ko guyka dammiri ñande foof ala foof ñalawma mo ñahata e commissariat ji he tawa kay a tawani neɗɗo ne ari tigui wullitade dabaji mum ene gujja mbiyen caggal noon ɗeɗo balɗe nde neɗɗo goto taw kadi ko neɗɗo gandaɗo seeɗa labde dabaji makko walla mbiyande nambiri makko wujja o yehi tigui nder oɗo commissariat taw ko toujinin nde o yetti toon noon ko nden tigui o haalde e commissaire o wonde baali makko e gujjama kadi omo sohli baali ɗi ne jirte ko ɓuuri yawde e yaccade ko non tigui commissaire o waɗi tigui koninkoɓe muɗum ta mbiyen policier ji naati tigui e nder wuuro he yo baali ɗin jiite ɓoyani mum noon ko nden tigui neɗɗo goto holliriɓe kay wonde wirtima ɗa e lawol e galle goto baali ne jolne e o werla ko nden tigui koninkoɓe jeehi ɓe jetti tigui e on nokku ɓe tawi tigui yoga kay baali kewɗi ne udda e nder suudu eɗe jolniri e gotel e nder werla goto eɓe jolni noon nder werla goto ko nden tigui ɓen waji yiɗi ne ɓen jolnoɓe baali ne jiiɓi tigui ko nden tigui ɓe dogi noon kamɓe fof ɓe jeehi joom auto on taw ko werla Mercedes mo hinde 190 ko nden tigui joom auto on yiiɗi dogde nde chauffeur dogi noon ɓe diddi ɗum on daɗani ɓe nangui ɗum caggal nde ɓe nangui on chauffeur noon ɓe gaddi ɗum auto o noon tawa kadi ko Mercedes 190 ko hinde Mercedes 190 tawa numéro makko ko 4807 AL 00 ko ɗum tigui woni matricule taxi matricule on werlamo hinde Mercedes on werɗa noon tawama tigui ɓoyande ɓe gandi tigui werɗa o ko gujjaɗo saabu kay oɗo saaha foof werɗa o jomum woni koye yiilade ɗum mbiyen ka nguy ko noon waɗi tigui koye nder leegal tawa tengal e nder to takko toujinin taw ko leegal biyetegal mbeyet ashra ko noon tigui leegal ngal wiyete ngal tawate tigui sara leegal biyetegal toujinina mbiyen caggal noon nde on chauffeur werɗa o nagga ko nden tigui ɓe mbaɗi loskoje mabɓe ɓe jiiti kay wuyɓe ɓe ɓen wuyɓe noon tawa tigui nder leegal biyetegal Chabha ɓe tawa tigui eɓe gondi kadi e fedde wuyɓe hewɓe nen ɓe nagga o noon ɓe mbaɗa tigui losgoji ko noon tigui losgoji ɓe kolliri wonde kay dabaji kewɗi ɗeɓe gujjata ɗeɓe moftat ɗi fof ɓe moftat ɗum ko nder ngal leegal biyetegal Tourhilla e nder leegal Tourhilla noon ko toon tigui ɓe nayi ɓe jeehi toon tigui ɓe tawi toon jofne nammiri kewdi taw ko gujjadi ne mofta ko toon tigui ɓe gujjata nammiri ndi saaha foof eɓe nawa ɗum eɓe jeeyoya ɗum ha joni koto leydi Mauritanie kettoɗen ko jani noon ha to wuuro wiyetego nema noon ko lamorgo diwan biteɗo hoddel Charqi e nder hoddel Charqi ko toon tigui nema taw wuuro nema ngo tawate wuuro nema noon ene teskono tigui ko wuuro jaam yami o ko wuuro ngo hewano say yeɓe ngo hewano wiɓe kono guila karalle kesse wiyete nouvelle technologie ɗiɗo téléphone ngaji e ɗiɗo téléphone ngaji e ɗiɗo télévision ngaji guila gari kay ene teska on diwan ñande foof o bandiyagal ene ɓeydo hen mbiyen ko ɓoyani ko noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego nema ko taximan goto caggal kay nde suko debbo goto ari tigui taw suko debbo on adduno neɗɗo goto
goto mo sellani e nder nema e cuuɗi cafruɗi kanko mo sellade kanko gadduɗo mo sellani o noon soko debbo saaha foof omo yaha tigui galle jaatigui makko so funnima yaade e cuuɗi cafruɗi to ko ɗon tigui o heewi ƴettude taxi makko o ariti taxi goto noon yidde mate nawmo toon taxi ma noon hollirimo kay wonde wol client goto ƴettata yaltirde wuuro ma ƴetti ɗum noon caggal ɗum nawɓe kamɓe ɗiɗi fof yeppu nawɓe kamɓe ɗiɗi fof course mabɓe ko nden tigui o jaaɓi nde wonnoon kay ɗum ko aada taxi ji e nder leydi Mauritanie ko nden tigui taxi ma noon nayimo tigui ha yaltinimo wuuro taggal ɗum noon yaltinimo wuuro ko toon tigui waɗe makko fiimo piggal musgal kadi waɗimo gueɗe cofɗe on taxi ma noon bonnimo toon bonnigal bonnimo toon no feewi caggal ɗum woppimo toon nde taxi ma o felliti noon jolde e oto mum nde yaaha ko nden tigui gaynako goto yiimo gaynako on ɗon nde yiimo ko nden tigui ƴuure leydi winde e leydi kay winde hen numéro matricule taxi o nden gaynako o ari hollirimo tigui wonde ne andi numéro matricule taxi o ko nden tigui ɓoyani mum koninkoɓe gaari ko ɗon tigui taxi man o yiita e o saaha joni kanko chauffeur taxi o omo tawe tigui e juuɗe laamu sen ummima nema ko ɗon tigui mbaɗeten tabal manggal poyen to leydi Sénégal noon mbiyen koko muusi ko yurbini waɗi e ɗeɗo balɗe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Mbour e nder Mbour noon tawa kadi ko sanga 23 heures e nder leegal gotal bitegal santé e nder santé noon e tawe tigui e commune de Mbour mbiyen ko daara goto taw ko almuɓe janggoɓe alqurana goni hen mbiyen saaha o noon sanga ko sanga 23 heures e on galle tawa kadi galle o ko cuuɗi ɗiɗi tawateɗi e nder walla e diwan oɗo juma mo suwa gayni wortede mbiyen ɗin cuuɗi ɗi noon hen suudu wotoru ko ceernaji goto e cukalon mum ɗiɗon almudon ɗiɗon tawa hen gotel ko ɓinguel makko kamɓe mbalata hen suudu heddino ndu ko suudu hande 4 métres carré mbiyen ko ɗon tigui almuɓe jeetato heddiɓe ɓe ko ɗon tigui ɓe mbalata on pami tigui ceerno o ne jogui noon almudon sappo mbiyen caggal noon e ɗeɗo balle ko nden tigui tawa ceerno o kadi ceerno o noon ne wiye Abdoulaye Sarr wona Abdoulaye Sarr mo ganduɗo ɗo noon ko Abdoulaye Sarr goɗɗo taw ko jangginowo almuɓe caggal noon ne mbiyen nde o yano tigui e nder ngoɗo wuuro caggal nde ummi noon e nder ngon wuuro o yeehi tigui e nokku goto biyeteɗo Saloum jamma noon sanga 23 heures ko ɗon tigui cumo musgo waɗi e on galle e nder ɗin cuuɗi noon mbiyen sukalon ɗiɗon mbasi hen pittade mumen e nder guncumu caggal nde galle o sumi noon sukaɓe gone wullude memji tigui donc yaltude ko nden tigui mbiyen hoddiɓe ɓe gaari nde hoddiɓe gaari noon bandi sukaɓe ha no jaltiri kay e nder ɗin e nder on cumu ko nden tigui mbiyen ɓe jalti noon ɓe kolliri cukalon ɗiɗon ne keddi toon cukalon ɗiɗon kon noon taw ɗon kon dogui tigui kon cuuɗi yimata lobbude suudu to ko nden tigui hen ko nden noon ko neɗɗo goto ari ɗon taw kadi ko jambaro no fewi biteɗo Adama Diawara on noon ronki muñde kay kiiɗo cumu ngu fof no wawi hulɓinade ronki kay ɗaccude ronki deeje e hakkille mum wonde kay ɗaccude sukaɓe ɗiɗo e nder jeeyguel cuma ko ɗon tigui kanko biteɗo Adama Diara o naati Amadou Diawara ko ɗon tigui o naati e nder cumu he noon o yaltini hen cukalel gotel o yaltini ngel noon taw ngel fuɗɗima honde no fewi taw engel foofa ngel nawa noon to cuuɗi cafrirɗe mo Mbour ɓoyani ngel rutte joom maggel keddiɗo o noon ɓe keɓani yettade ɗum wonno ko nder jeeygue toon tigui ngel heddi ngel maayi tigui e nder jeeygue kamɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe foof noon kamɓe sukaɓe ɗiɗo foof noon ko sukaɓe tokosɓe kamɓe ɗiɗo foof eɓe jara e duuɓi 13 hen goto e mabɓe ene wiyeteno Cheikh Tidiane Sarr keddiɗo o ne wiye Jim Sara eɗen mbiya tan yo Allah lomtina eɗen eero kadi alduɓe leñol ngol e sagataɓe leñol ngol ne daroɗen kay mbaɗen dayiraji moƴƴi mbaɗen cuuɗi janguirɗi garduɗi taw ko jaaji sukaɓe labɗi sukaɓe men mbaɗe hen ene janggine jangde moƴƴere toppirɗen sernaɓe ɓe kadi guila e guura sukaɓe ɓe no ñamiri e no cafrori ko ɗum tigui nafata leñol ngol mbasen weddade cukalon men tan ɗacciɗen sernaɓe ɓe kadi tawɓe ngala dole no fewi ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruji men oɗo société biteɗo Sarr noon SAR firti tigui ko société africaine de raffinage on société noon omo tawe tigui e nder leydi Sénégal mbiyen ñande nogas e tati lewru bawte gonɗen du mbiyen mawɓe société o ɓe joɗinoma tigui ko wiyete battu mabɓe battu noon ɓe joɗima battu manggu tigui e nder battu he noon ɓe kolliriti ɓe jurni tigui golle ɗe ɓe tawi tigui e oɗo saaha golle société o yahani haydara société o woni tigui koye yaltirde caggal o woni koye yande ko nden tigui kamɓe fof e joɗinoɓe batu kamɓe fof ɓe kawri yoɓe ittu directeur société o kanko directeur o mo wiyeteno Oumar Diop ko kanko tigui sammina e golle makko ha laaɓi dendagal tawtornoɓe batu ɓe hay goto hen ala muɗum lundi kamɓe fof eɓe jaadi e nden feere nde directeur société o kay ittete biteɗo Oumar Diop kanko Oumar Diop noon o tawama tigui e oɗo saaha société o ene yeeni kay fodde 1 milliard taw ko halis CFA 1 milliard noon taw ko halis CFA kanko noon o tuuma tigui ko mbuñari e wasde moƴƴinde golle makko ene sifaya tan kadi e ɗeɗo balɗe ma yimɓe woɓɓe taw ko takkiɓe directeur o kañumen ko umen ma itte e golle mumen ko wiyete affaire suivre ɗum noon cigguiɗen ɗum koye geysi internet jayde wiyetede observateur kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko joni dawal ɗiɗiɓal hoto goɗɗe
kabaruji men eɗem ngal pular dawal ɗiɗi ɓalla koto leydi men Mali puɗɗortoɗen to leydi Mali noon hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men hono jagorgal leydi Mali kalfinaɗo kay cellal ɓalli aade e kalfinaɗo kadi laaɓal renɗo woni ko wiyete ministre de la santé et de l'hygiène publique biyeteɗo noon professeur Samba Sow noon e oɗo saaha o itti kay yoga e ardinoɓe walla wiyeteɓe directeur uji taw ko ardinoɓe ɗiɗo hôpital uji mawɗi hôpital uji noon taw ko ɓurɗi mawnude tawateɗi tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Bamako o haalani ɗon kadi o itti kadi oɗo taw ko debbo gonnoɗo directrice de la santé district mo Bamako mbiyen e oɗo saaha noon kamɓe foof ɓe ittama ha laaɓi o itti noon oɗo directeur général e cukku mum ardinoɗo hôpital biyeteɗo Point G o ko noon kadi directeur général e cukku muɗum wonnoɓe tigui to Gabriel Touré ɓenne ittama e golle mumen oɗo kadi gonnoɗo directeur général e cukku mum ɓe taw kadi ko hôpital biyeteɗo Kati kamɓene ɓe ndemoyiɓe ittama e golle mabɓe kono noon kadi o itti oɗo mbiɗen directeur oɗo directrice debbo gonnoɗo directrice de la santé kamɓe foof ɓe ittama e golle mabɓe ha laaɓi oɗo biyeteɗo professeur Samba Sow taw kanko woni jagorgal kalfinaɗo cellal aade o holliri tigui guila o ari kay e leydi guila o ari e laamu he kay o holliri tigui oɗo saaha joni nokkuji cafrirɗe ɗi e galde mum gueɗe mum pewani haydara o holliri tigui safara leydi Mali ene yatiri caggal no fewi golle ɗe pewani haydara ene taska noon mbuñari hewdi e gueɗe kewɗe gueɗe caggarta ne tawe tigui e nder ɗin cuuɗi cafrirɗi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha o wi darde makko heko fittude ɗum ha laaɓa o adda kay yimɓe gollotoɓe waɗateɓe hen kala mo addi noon mo tawi wona gollotoɗo ko witto ɗum mo weddo ɗum ladde ko mbiyen noon kanko noon biyeteɗo professeur Samba Sow o ari tigui e ngal jagorgal ko guila e lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɗi gonɗen ɗe mbiyen o itti noon yimɓe ɓeɗo foof ittama e oɗo saaha joni o waɗi hen tigui ɓeɗo o addi noon oɗo tawa kadi ko directeur hôpital taw ko hôpital biyeteɗo Gabriel Touré e oɗo saaha ardi on hôpital ko biyeteɗo médecin colonel major biyeteɗo biyeteɗo Guédiouma Dembélé oɗo hôpital taw ko hôpital biyeteɗo Point G on e oɗo saaha ardi ɗum ko docteur biyeteɗo Ilo Balla Diallo e oɗo hôpital taw ko hôpital biyeteɗo hôpital mo Kati e oɗo saaha ardi ɗum ko médecin colonel biyeteɗo Madani Oulo Guémin e oɗo noon biyeteɗo directrice de la santé kadi ittaɗo ko debbo goɗɗo o lomtini ɗum tawa kadi ko médecin lieutenant colonel biyeteɗo Aissata Ba Diallo Touré ko ɓeɗo e oɗo saaha gardina tigui yo toppito ɗiɗo cuuɗi cafriɗi e oɗo kadi taw ko directeur oɗo direction toppitiɗo ko fate e cellal ɓalli ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalen noon e oɗo diwteɗo diwan biyeteɗo Meleka e nder diwan Meleka noon ko région tigui nder diwan Meleka noon mbiyen ko région tawa kadi ko tawa ko région diwan mo waɗɗani kerol e leydi Algérie mbiyen e nder ɗo on diwan noon ko hunde hamnide yurmini waɗi toon ko sagata gorko goto biyetenoɗo Mohamed Assaleh ak Sagdounine mbiyen kanko on noon ko kañum tigui e ɗeɗo balle tawa kadi ko jeeyaɗo e ngollo leñol biyetengol Ida Sahaka mbiyen ko kanko noon fiya toon piggal musgal no ceeri o fiya toon hawo libri hawo faɗɗi caggal nde o faɗɗi noon ko den tigui ɓe gaddi jeynguel kadi ɓe duppimo kanko noon o ridduno tigui omo wonduno e tawre wonde yimɓe hewɓe tawɓe garno tigui ko asde kanŋe e on diwan caggal nde ɓe didda noon heddiɓe ɓe dogi kanko o nangga o fiya piggal musgal beele kay omo haala to heddiɓe goni o sali haltude ko nden tigui ɓe piimo haaɓe cikki o maayi ɓe mbaɗe makko jeygue ɓe duppimo caggal noon e haalo pular mbiyatni mbaɗaɗo e wowru loppaso balɗe mum gasani mayani ko nden tigui ɓe cikki ko mayɗo ɓe goppimo o wone habde wonki caggal ɗum noon walla yahannoɓe birtimo tigui tawi tigui mo foofa ko nden tigui ɓe ndodimo nayimo e cuuɗi cafriɗi yo cuuɗi cafriɗi mbiyen e oɗo saaha mo tawi e cuuɗi cafriɗi mbiyen ɗum noon waɗi tigui ko nder diwan ngoɗo wuuro wiyetego Tinzawaten noon e tawi tigui kerol sara leydi Algérie ha joni koto leydi Mali keddoɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruji men dendagal maire uji kaɗo landa taw ko landa wiyete ko IRD ka landa noon ko biyeteɗo ko lamdata landa noon ardi ɗum tigui ko biyeteɗo honorable Soumaïla Cissé noon o rendini fodde 150 maire tawa kadi kamɓe maire uji ɗi fof koye nder landa makko koyeɓe goni e nder jonde he noon ko gam yidde kay yurnade e ƴettude peeje kese kay no landa ka wawi wurdude e noɓe yittidirde kay hakkude mabɓe mbiyen noon e dow 150 maire o foof ɓe cuɓɓima tigui oɗo
ɗo maire taw ko maire biyeteɗo Kalidou Samake noon ko maire oɗo diwan walla ngoɗo wuuro biyetego Sido ko kañum tigui ƴetti konngol woni joguiɗo konngol mabɓe o noon holliri beelan mabɓe no feewi e nguɗo batu ɓe kolliri kadi e saaha foof laamu ngu ene tardina golle mabɓe walla ɓe jogui caɗele kay caggal kay wasdeɓe yadude e laamu ngu e oɗo saaha noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe no feewi saabu ɓe kolliri kay ko mbaɗi dida faade joni mawɗo landa meeɗa noddude batu noddi dendagal maire uji landa mum foof ɓe gandi kay e oɗo saaha oɗo biteɗo Soumaïla Cissé ene watte makke aɓilla hakkille kadi ene fasniɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha inde dow koye ɗemgal oɗo biyeteɗo Kalidou Samake holliri kay wonde suɓgoji paaɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kamɓe maire uji ɗi foof maɓe daaro moni foof adda ballal mum ɓe mbaro noon ha ɓe daaro tigui ɓe gadda ballal mabɓe ha kay oɗo biyeteɗo Soumaïla Cissé beele kay en heeɓa polku e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati beele en heeɓa polku kay wonta tigui laamiɗo gardiɗo ndiɗo leydi wiyetedi Mali ha joni koto leydi Mali keddoɗen sen kaali e leydi ha joni koto leydi Mali walla sen ummima leydi Mali ko ɗon tigui payton to leydi Maroc noon mbiyen ko seppoji muusi mbaɗi toon tigui e ɗeɗo balle foof e nder Maroc diwan biyeteɗo Zereda e nder biyeteɗo Zereda noon e tawe tigui to funnague e leydi Maroc mbiyen caggal noon nde sukaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen tawa kadi ko sukaɓe yinno yannoɓe tigui e nder woynu ene ciggo ko wiyete charbon ene gonno e nder woynu goto min ene wiiya charbon ko ɗon tigui ɓe gonno e siggade charbon ko ɗon tigui men woynu min ndu mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ɓe mbasi hen pittali mabɓe hen suko goto ko tokos ne yaara e duuɓi nogas e tati keddiɗo ne yaara e duuɓi capanɗe tati kamɓe ɗiɗo foof ko ɗon ɓe kawri e ladial mbiyen guila ɗum no wonno ko guila ñande aljuma mo jaayo o waɗi noon faade oɗo saaha joni dendagal ɓesgu on diwan foof nana daari kay ne mbaɗa seppoji noon ko hollirde mettere mabɓe kay faade laamu ngu nde laamu ngu kay welsidi tigui on diwan le wasu laamu ngu kay wasi toppitade on diwan ha on diwan woni wasɓe kay saaha foof ɓesguji mumne kalko e jaayaji mbaɗini koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen to leydi Côte d'Ivoire noon kaalen e ngoɗo wuuro wiyetego Yamoussoukro ko kañum woni damorgo dawrugol woni capital économique capital politique mbiyen tawe noon temeɗɗiɗi kilométre hakkude mum e ngoɗo wuuro wiyetego Abidjan mbiyen e nder Yamoussoukro noon e jamma aljuma e jamma ñande jaam mbiyen ñande jamma alerte jamma noon mbiyen ko cumu musgu waɗi toon ko jeere mawde taw gon wuuro jeere nde tigui sumi cagga ko adi noon ko ɓeɗo koninkoɓe jeeygol ene garata feccere kay e marchandise uji walla feccere e jeere nde sumi kay ha wonti ƴulɓere mbiyen noon ko ngollo waɗi lawol ɗiɗoɓol e nder yontere wotere ko jeehe taw ko jeehe leydi Côte d'Ivoire ene suma ko adi ɗum noon walla mbiyen ñande nogas e ɗiɗi bawte lewru gonɗen du ko jeere taw ko ngoɗo wuuro wiyetego Aben Gourou ko nden tigui sumno Aben Gourou noon e tawe to funnague e leydi to ko nden jeeri tigui yiiɗi sumde ɗiɗo ɗeɗo jeehe ɗiɗi sumde foof ha e oɗo saaha hay goto anda ko saabi ɗin cumuɗi mbiyen hay goto noon kono noon teskama ɗon hay goto ala basɗo hen fittade mum ha joni koto leydi Côte d'Ivoire keddoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men mbiyen ko garmi gara musu noon waɗi tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetego kana kono noon ene tawe tigui to rewo leydi Côte d'Ivoire mbiyen ko yimɓe taw ko leyɗe ɗiɗi jeeɓe ngoɗo wuuro woto ko kamɓe yimɓe leyɗe ɗe kaaɓi caggal noon adi saabi hare ɗon ha yimɓe nen kaaɓi ha waɗi yimɓe nane mbasi hen pittali mon yimɓe hewɓe kadi gañima hen saabi hare nde noon ko caggal kayde laamu ngu yinno maaji toon tigui ko wiyete collége e nder wuuro ngo mataw noon caggal ɗum noon rumeur goto ari ɗon walla tigui kabaru goto ari ɗon hay goto anda gadduɗo kabaru o wonde kay collége o mahate ko leegal kaari en yimɓe leegal keddigal ngal noon mbi woy sa yo ɗon ne mahe toon ko ɗum tigui addi garmi gara addi tigui dukoji ha wonti garmi gara yimɓe nayo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi gañima hen mbiyen ha e oɗo saaha noon ɓe cuwa yiide taw ko mahata collége o ɓe cuwani yiide mahoɓe collége o mbiyen ɗeɗo leyɗe ɗiɗi wadduɓe noon ko ngallo leegal biyetegal fali ko go e leegal biyetegol karka ko ɗe liɗiɗi mbaddi ɗum ha yimɓe nayo mbasi hen pittali men ɓayyini kabaru o noon ko sous préfet wuuro ngo taw kadi ko biyeteɗo Jean Baptiste Kouassi aye ko kañum tigui ɓayyini kabaru o koto Guinée Bissau paaɗen to Guinée Bissau noon mbiyen koninkoɓe jeegomo naggama toon e ɗeɗo balɗe kamɓe noon ɓe naggama e ɗeɗo balɗe guila ñande sappo e nayyi e sappo e joyi lewru bowte gonɗen ndu kono ko ñalawma hanki o kabaru o yalti kamɓe noon ɓe ñino tigui ko yoɓade fittandu chef d' état major mabɓe noon biyeteɗo général Biangue Natam kamɓe mbiyen noon ɓeɗo kamɓe foof noon ɓe naggama e oɗo saaha koɓe jeegomo hen goto ko commandant hen goto ko lieutenant waɗi capitaine ene waɗi kadi ɓeɗo kadi koɓe waɗi kadi ko adjudant goto kamɓe foof eɗen jogui inde mabɓe kono inde ɗe ko mettude rewde no fewi on ñagama hen yafuya
sen ummima to leydi ɗuɗo sen ummima to Guinée Bissau ko ɗon tigui payten to Libéria mbiyen talata hande no gas e jeegom bowte Libéria ji dawni tigui ɓe mbiya ɓe dawni sungoji horadio leydi ndi eɓe ɗamni kay suɓade gonowo horadio leydi ndi keso lomtoroɗo kay oɗo biteɗo Ellen Johnson Sirleaf Ellen Johnson Sirleaf noon ko debbo taw kañum ardino leydi ndi ko kanko waɗi woni debbo gardiɗo adiɗo kay ardade leyɗele e nder Afrique mbiyen ɓeɗo noon yeehi noon e oɗo saaha dawal ɗiɗi ɓalɗe aftodiral kay ko oɗo taw kadi ko mennoɗo walla e oɗo saaha joni gonɗo tigui cukko taw ko cukko horadio leydi ndi biteɗo Joseph Boukay ko kanko noon Joseph Boukay noon ko kañum tigui wonno cukko horadio oɗo biteɗo Ellen Johnson Sirleaf o yaadi noon koye oɗo biteɗo George Weah noon taw kadi ko gonnoɗo fugu gononnoɗo petto fugu koyngel ngana gandaɗo tigui kanko George Weah noon ko gollo waɗi lawol tatabol komo yaha kay ɗaftodiral wonede laamu wonede ardade lefol jogade lefol laamu mbiyenno oɗo noon ko Joseph ko Boukay noon ko kañum noon holliri tigui wonde ko kañum ɓuurimo ko wiyete expérience saabu kay ɓooye laamu ɓooyi kadi e dawrugol guila jibina walla guila watti hakkille koye dawrugol woni kadi woni no cukko horadio leydi ndi on noon ko ɗum tigui woni avantage mum oɗo biteɗo George Weah noon omo jeeya tigui e yimɓe taw kadi ko yimɓe ɓurɗo dowlude ɓurɗo yiɗede e nder leydi Libéria kankone ko ɗum ɗo woni avantage makko mone mabɓe foof ene wiya ko kañum ɗamini polgu eɗen mbiya tan kala hen gonɗo ɓuura leydi ndi yo Allah waɗan ɗum polgu kelo walla tubakoɓe mbiyatani kelo meilleur gagne koto leydi Cameroun paɗen leydi Cameroun noon mbiyen Paul Biya taw kanko woni horadio leydi Cameroun o serani kay e ƴettude peeje e peccor kay beele leydi ndi jangde mum ne yaara yesso no feewi ha tengte e ɓeɗo wiyeteɓe étudiant kamɓe étudiant noon mbiyen ñande nogas e ɗiɗi lewru mai ɓennudu ndu o addino tigui e nder leydi Cameroun o addino toon fodde 90 ujunere ordinateur e ñalawma hanki one ko 90 ujunere ordinateur ngari tawa kanji foof ko ɗi ummi koto ndiɗo tawa kanji foof kadi ko kaɗum ɗe jippina koto bowal laaɗe diwoje ko oɗo tawa kaɗo lana wiyete ko Ethiopian Airline tawa cargo ko kanko tigui addi on ɗin ordinateur uji mbiyene oɗo saaha joni 90 ujunere ordinateur ene tawe tigui e nder leydi Cameroun ɗin ordinateur uji noon e ñalawma hande o hen feccere ma ya kay e oɗo université tawa ko université biteɗo Yaoundé en ñalawma janggo o ko almuɓe kay walla mbiyen ko sanɗaji dudal jaaɓe ha tigui ngal Yaoundé de ko kañumen tigui keɓata ordinateur uji mumen kanko Paul Biya noon ala ko woni sago makko tan so wona kay kala étudiant yo jogo ordinateur mum beele kay eɓe jangga jangde moƴƴere sen ummima ɗon to leydi Cameroun ko ɗon tigui mbatten taɓande mawde noon e kabaruji men joolam jaɓeri noon kalaten koye ndeɗo fedde witede loni e fedde loni noon mbiyen fedde loni e ñawɗo sa hande ɓe kolliri tigui wonde ɓe usti budget mabɓe noon e ɓe usti ɗum duuɓi ɗiɗi garoji woni hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati 2018 et 2019 e oɗo saaha joni budget mabɓe ɓe goti tigui ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e 5 million taw ko dollar woni ni weltare mawde oɗo biteɗo Donald Trump noon guila kay are laamu faade joni o serani dugde yo budget loni yo uste e oɗo saaha noon budget ustima kay kene wiye 5,3% koto leydi Chine paɗen laamu Pékin walla men laamu leydi Chine e ñalawma hande o ɓe nangui kay ɓe ñaawi goto e ɓeɗo yimɓe tawa ko neɗɗo noon tawata neɗo e nder leydi jeeyaɗo leydi Chine tawa kadi ko kaɓatanoɗo haqqe aade o noon ne wiye tigui wugan ko ɗum tigui woni inde makko ɗon jaafo o ñawama noon omo sokki e duuɓi jeetati e kaso e nder leydi he koto leydi Russie cakkotirteɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Alexis Navalny ko gorko kewɗo kalis kadi lundiyanke oɗo biteɗo Paul Biya kanko noon e oɗo saaha foof wonno tigui koye ruuma jariba hay ñalawma hanki o waɗino meeting makko mawɗo e nder diwan e Moscou mbiyen noon e oɗo saaha noon ɓeɗo yimɓe justice ɓe leydi Moscou taw kadi ko halfinaɓe e ko fate sungoji kolliri tigui kanko biteɗo Alexis Navalny o wawata wonde mbiri ƴamoyde laamu e oɗo saaha joni noon wiye candidat makko waɗama ko wiyete retiré o holliri noon haydara ala ko laamu ngu waɗiri noon so wona kay ene andi so yeehi cungoji ko piyowo oɗo biteɗo Vladimir Poutine musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ñalawma hande kabaruji men e ñalawma hande eɗen mbiya tan kettuki malaki jaam yo Allah rokki en hirde jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba.